Troisième mandat Macky Sall, mi yaadaani heen. Njaadumi ko o waɗa deux mandats, o woppa. Parce que Macky ko démocrate. Troisième mandat, kanko hannde ko waɗa troisième mandat. Ko Macky waɗa troisième mandat. Kala biiɗo mo to palais to, yo yaa o waɗa troisième mandat, anndu Macky joom woni koye fewjande mo. Kono onon ministère uji ndentoɗe, député ji ndentoɗe, onon conseiller ji président de la République ndentoɗe, kuule Allah. Wonaa ɗum nawirɗon e nder palais ji ɗi. Nawirɗon e nder palais ji ɗi ko yo on mbaɗ feere conseiller moƴƴo. Kaalnon président ko ɓamtata leydi, leydi ndi waɗi pétrole, holno mbaɗeten haa pétrole o feewne. Ɓe onon APR naaɓe, ngoppe ko mbatton ko. Kala jaggaaɗo njiɗɗon ko yo maaye kaso, te onon on njiɗa jaggeede. Te yoga e mon nani nde tourné kaalisaaji ne njooɗi heen.